darsu 34 du'a ul hammi, du'a jogiiɗo himme hunde mapinde mo wal husuni e suno. Ahaden jogiiɗo suno, jogiiɗo ande, du'a ko o duumoto e mum fi yo Allah ittanmo ɗum. O andi hisnul muslim ko lekkigo e musidɓe julɓe, alqur'ana e sunna ko comprimé ko pikir ittay ɗum ñabbeli, andanɗa hoore ma ɗi opération wata ittude, ɗaɗi e keɓe wawata ittude. ko yu on tigi allahumma ya allah innimi abduka komi jiyaɗo ma do ibnu abdika ɓiɗɗo jiyaɗo ma wa ibnu amatika ɓiɗɗo korɗo ma nasiyati njuburu ando mbiyadi kano ka jungoma madin hino feƴƴude fi hukumika e nder ñawre ma nde adulun ko nunɗal fiya woni e an qada o ka ñawre maɗa nde as'aluka mi torikema bi kulli ismin kala inde huwalaka tawde hino wodanma sammayta bi nafsaka nde innirɗa hoorema aw allamtahuma nde andinɗa ɗum ahaɗan goɗɗo gomin halqika e morde tagumagu aw anzaltahuma nde jippinɗa fi kitabika ka deftere ma aw istatarta bi ma nde suɓiɗa marɗa ka maɗa toon fi ilmil ghaybi e gandal wirningal indaka kama an taj'ala alqur'ana nde waɗata alqur'ana nde rabi'a qalbi setto ɓernde anden wa nura sadri annora ɓernde anden wa jala'a husni e ko ɓuri mawnude sunoji ɗi mi jogii ɗin wa dhahaba hammi e naɓirɗum itta sunoji an ɗin allahumma ya allah inni min a'udhu bika molorima min alhammi immorde suno wal hazani e suno wal ajazi e ronkugol wal kasali e amugol wal bukhli guddan wal jubuni e kuloriɗo wa dalai dayni e nde ñamande yeeboto e jungo am wa galabati rijal e nde yimɓe foolatalan waɗalan